haqiqa ɓennduɗo. Aan banndiraaɗo, jiɗirɗo goonga mo hawtaaki golle mum, yuurnaaki ellaaji giɗo mum, jaɓɓo deftere men, a teddiniraama. Aan jiɗɗo seednude ɗemngal, newre e teppere, gumanɗo pergitte faade nannanti, a teddiniraama ndi meeɗaari. Aan muñɗo tampere, yarlisni ngabbaagu giɗo mum, muñugooɓe coccorto, walla mi ŋarɗinde kal gollal cattungal. Aan mo gelli poññi, ɗowtiiɗo yiɗde mum, haa ñoora puuyndam e waasde tiiɗeede hoore muɗum, a weltiniraama ɗi miijooji. Aan jiɗɗo mo tinaaka, guurɗo e muuso ɓernde, moƴƴinɗo njoorto, mo ɓernde haɗi ɗum fooftere, a ñaagaama ballal e kala baawɗe. Aan coccirɗo giɗgol jawdi, fooftere walla fittaandu mum, ngam fanndinde jiɗaaɗo, yaawaano ko aan waɗanaa nde deftere. Aan jaɓɗo so giɗo añcii alaa no fimde, ko jikkinnooɗo wonaa goonga, wiyde yo neɗɗo yiɗ ɗum ko haala puuyka, hirjinanam gilliyankooɓe e rewindaade nde deftere. Aan baawoowo miijaade giɗo goɗɗondiraaɗo walla ɓadiiɗo ngam ngantu haɗi jiindiral, ƴeewtoro jolooje e ngonka hono ma. Aan teelɗo e yolnde, bayniiɗo giɗo walla jilloytooɗo mo miijo mum aywinta joyjo kala, mbaadi giɗgol haa wonti no buubaa e nder dummbirdu mo alaa njurum, muñcoro miijo tonngaango e nde deftere. Aan maamiraaɗo, laaɓaaɗo e yiɗde, teeli e nokku ngownaagu yeeweende, momtir gonɗi ma teskuyaaji nde deftere. Aan jiɗɗo ɓamtaare e potal e biyeteeɗo darnde mum alaa ko nafata e nguurndam, ñeelɗel fimde maaɗa tuugnaade e battane nde deftere. Aan tuumaaɗo e giɗo, takka borjoŋaagal, yewtira laabi tufɗe, kolaaɗe, jehe e jakkaaji, tinno fulkit ko joofaa e nder nde deftere. Aan taƴƴo keeri leyɗe, yii leeɓte, humpiti ngonkaaji ceerɗi e wayloriiɓe ɗanngal ngam jawkal aduna, min ngacci e juuɗe maaɗa ŋakkitde nde deftere. Aan jaɓɗo moneede e huutoreede ngam wuurnude gilli ɗi, ɗi mbeeɓaaka wune, seeduno mi tampere e tiiɗo maandinde giɗgol. Aan janfaaɗo, gunndu mum saakta e dente añɓe mum, jaggir giɗo o jippu e juumre mum, wallam wagginde ñawruɓe giɗgol. Aan pelliɗɗo wartoraade danndude pittaali lummbotooɗe e maayo gilli, ar tinnan ɓernde e coobaniiɗo giɗgol. Aan giɗo yeeso e caggal, mo heɗotaako yiɗɓe bonnude e añantumeeɓe, mi halfiniima nde deftere tufnde giɗgol. Aan teddinɗo hoore mum, falkisi kiram e jeewte jeddi walla koongu, safram donkirɗo ɓernde marde giɗgol. Aan denɗo hurum, fasni aadi fimde mo giɗgol nguumu ngaanawol. Ɗiɗaɓol, teskuno mi wowlaandu tan, nafata tan ko e giɗgol. Aan teskiiɗo hoore mum e ngoo eeraango gilliyankeewo, nuunɗuɓe, muusɓe nguurndam, wallam fulkitde cuuɗiindi nde deftere. Ibrahima Oumar Kane, lollirɗo Katante Leñol. So tawii en naatanii naatirka deftere giɗgol goonga, sikki alaa, mo yiɗi haalde giɗgol diwata maandinde caɗeele e ngoƴaaji. Ko ɗum waɗi mbaɗɗen Babayel Diallo, Debe Lembe, kolloowo en yoga e caɗeele ɗe jiɗɗo hoɗde e saare gilli sippirta e nder nguurndam mum. Nde tawnoo ko giɗgol woni jaalal tammbingal nguurndam, ko ɗum addani en innirde deftere nde giɗgol goonga, haa mbaawen sodde heen caɗeele keewɗe ɗe neɗɗo heewi hawrude e nguurndam, teeŋti noon e hoɗɓe to leyɗe pamare doole, ɗe ɓesngu mumen keewngu ngu sarori hannde ɗanngal e jookli aduna kala. Sikki alaa, nde tiitoonde ma ɓunnu e ɓerɗe mooɗon, ndeke ina woodi giɗgol ngol goonɗaani. Kono ko ngam anndinde yoga e sikkooɓe giɗgol, cehilaagal e musiɗɗaagal ko gootum. Ɗee geɗe ina ɗeɓi nanndude, kono ngonaa gootum. Cehilaagal ina bona, walla musiɗɗaagal waasa reeneede, kono giɗgol kañum ko goonga mo firtotaako e aduna. Mi juutnaaki heen e nder deftere, ngati binndanɗe mum keeriiɗe ina to deftere meɗen wiyeteende Ngondiigu. Hay so wonii ngoƴaaji aduna nganndottaako, haɗataa kam ma en eto jubbude heen seeɗa kawrateeɗo ngam giɗgol e cate muuɗum. Ngoƴa naati e galle Babayel en ko gila nde jinnaaɗo mum wuurta e nawliigu, tawi addunoo ɗum ko yiɗde e yiɗaneede ɓesngu. Caɗeele Babayel gadane ngummorii ko e takkaneede ƴamal. Etee saabii jiindiral makko e oon debbo ko giɗgol mawniiko e muuɗum. Saabinoo rafiiji keɓanooɗi ɗi ko giɗgol. Dewle baɗaaɗe ɗe tagi ɗumen ko giɗgol. Hay jaltingol Maybaal ngol saabii ɗum ko yiɗde haa aña renndeede. Yimɓe ɗiɗo maayɓe e tato wartiiɓe ɓe kala addi ɗum ko giɗgol. Nde tawnoo hannde ko hannde ganndal e danndu faade e ɓamtaare, etee ko ngalu tammbii ɗeen geɗe. Nguun ngalu noon ko ngam yiɗaade ɗum addani sagataaɓe worɓe e rewɓe naatde e tumarankaagal haa woodi yejjitɓe hanki e cagle mumen, ndonki marde ɓesnguuji mumen haa mbonnoyi no haaniri. Hannde e jiiɗam, en potaani tan yonndinaade e muñde baasal, ñiŋde e jonnde joomen gite renndo, rewde e diiniyankooɓe allinortooɓe miskineeɓe walla baɗde laamɓe e alɗuɓe dudooɓe. Fodde men hannde ko anndinde ɓe nganndaano wonde defte keɓirtaake no baade toɓo ni. Ko ɗum miijooji lelnaaɗi, ƴoogaaɗi e teskuyaaji rimɗuɓe ngaandi walla naftortooɓe jiiɗi mumen. Ko ɗiin teskuyaaji addani mi tonngude yoga e geɗe banngotooɗe e renndo men, mbele moni kala ina waasa uppeede joljole baɗooje e ngonkaaji ceertuɗi e nder ɗanle, ngam etoɗen seedde ɗum, ngannden ko fota huutoreede walla joñeede. Haade ɗemngal Pulaar jeyaama e deeɗirteeɗe paggorɗe gannde, winndiyankooɓe ngaal ɗemngal ina haani e dow mumen fulde e fentude denndaangal ko aduna o naamni. Ko caggal nde nanirmi noppam, njiirumi gitam, njottoriimi koyɗam, waɗa e dow am yoga e geɗe ɗe cikkatnoomi mbaawaa wonde, miin e hooram pellitmi wontude jaadiiɗo kuɗol e ɗerewol, gurwiroowo pedane miijooji jime, jimɗi, mogooji e binndanɗe bertaaɗe. Nde deftere noon, ko ɓuri heewde e muuɗum wonaa miijooji tawnaaɗi, ko ɗum huunde wonde haa yiyaa ɗo guli ngalaa, jeddi ngoodaani. Aan janngoowo tedduɗo maa hettiyanke tedduɗo, aɗa ñaagaa nde teskotoɗaa e nde deftere, nde pergitte, nde teskotoɗaa e deftere nde pergitte kawrateeɗe, mballaami e maandaade ɗe, mbele so ɗe poti heɓɓiteede, ɗum jeyte e ngoƴaaji meɗen e muultaade ɗe laawol ɓurngol. Mbiɗo teddinira nde deftere denndaangal goonɗinɓe giɗgol e potal yimɓe e dow leydi, seernaaɓe am Aarabeere e Pulaar, sehilaaɓe, adduɓe balle mumen, siwtuɓe ɗi miijooji. Sikki alaa, ma on njii e deftere nde inɗe yimɓe, jettooje e nokkuuji, kanji kala ko ɗi goonɗi, ko hakkunde denndiraaɗo, dewiraaɗo, giɗiraaɗo, miñiraaɗo, maamiraaɗo e giɗo. Saabi mbiɗo toɗɗo ɗeen inɗe e jettooje ko yiɗde wurtinde yano e mooftude inɗe maɓɓe e nduu faawu waawndu reende ɗum kaaɗdi nguurndam. Ko yenaneede neɗɗo ɓurata yaawde reende haala ko nde anndina kaalɗo. Addani min luɓaade ɗee inɗe, takkummi e mumen miijo peccam, ko mbele faandaaram ina yettoo e faamireede no haaniri ni. Nde tawnoo emin ndeerɗi e yaltinde faandaare nde faade e mon haa ndagmitoɗon ɓe mbuuɓa ɗum kebla ɗum. Mi waɗi to wattan deftere to caggitorɗi gowlaaɗi ɗi njaakori ina ɗeɓa suggude yoga e yimɓe ɓe ƴellitaaki e ɗemngal. Haade ko wutte jogaaɗo nawetee jeere, miin ne e ngol laawol ko ɗum newnanaami. Kono so Geno yottinii, ma on njii jokki gollam e defte garooje. Binndugol deftere nde fuɗɗaa ko ñande 16 Jolal, hitaande 1997 to Paris. Golle ɗe njoofi ko ñande 27 Siilo, hitaande 1998 to Havre, Farayse. Ñande ndeen ina hawri e yeewtere Ceerno Ibrahima Sarr nde waɗduno e catal Mantes, kawtal jannguɓe Pulaar Fulfulde winndere. Sikki alaa, nde deftere ina teddinira kala musidɗo, sehil, giɗo e denndaangal banndiraaɓe, banndiraaɓam, haa teeŋti e Aañamnaaɓe, kadi laaɓtinen heen ɓesngu wuro men Aañam Yeryaaɓe. Ina woodi noon ngenndiyankooɓe ɓe mballitorii-mi e nde deftere to golle walla ngonka mumen yooɗi mi, haa ɗum duñi mi e waɗde huunde e ɓamtaare Pulaar. On njaaraama. Ibrahima Oumar Kane, Lollirgo Katante Leñol. Jam Jallo, e Guuro Gannge ndesondiri fodde duuɓi 15. Geno newnanaani ɓe ɓesngu, yimɓe mbatti wiyde yo jam Jallo nawrir, mbele ne daña ɓesngu, ngati o debbo wonaa jibinoowo. Jam Jallo ko gorko keewɗo hakkille, mo rabbidaani miijo, kala nde o teeli omo miijoo e ɓesngu ko heewi. Banndiraaɓe sehilaaɓe am heewɓe ina mbiya yo mi nawlir ngam yiilaade ɓesngu, kono miin mi fooɗondirtaa e hoddiro. Etee kamɓe wiyooɓe noon ɓe, ɓe nganndaa holi amen mo jibinta, walla tawa ko Geno tan woni mo hoddiraani tawo. Guuro Gannge e hoore muuɗum nde nanti haala ka, o noddi gorko o, o wiyi, enen dey en ɓooydii, kono en ɓesnidaani. Etee mbiɗa anndi ko aan tan woni mo waɗaani, kono yimɓe heewɓe naatni e noppi maaɗa yaa nawlir. Miin noon ko Geno watti en. Kadi ma mi maay, mi yejjitaani teddungal ngal mbaɗanɗaa mi, ngati cuɓiɗaa mi ko e nder fasɓam, njiɗɗaa mi gila a anndaa jikkam. Nde tawnoo miin ko aan njiɗmi, kala ko nafan ma mbiɗa yiɗi. Jooni aɗa waawi ƴeewde debbo goɗɗo, mbele ma Geno newnan en ɓesngu. Jam Jallo heɓɓitii, miin ko Geno waddi en, kadi ko yiɗde mawnde woni hakkunde men. Ɓesngu, mi añaani ɗum, kono mbiɗa anndi wonaa fawndirde rewɓe woni dañde ɓesngu. Ko Geno jogii ñaawoore muuɗum, so tawii eɗen taganaa ɓesngu, leelde e yaawde kala haɗataa ɗum arde. Miin mbiɗa welaa golle Geno. Ɓaawo nde Jam Jallo e joom suudu muuɗum ceerti e yeewtere mum, ko lewru e balɗe jeenayi pawi heen tan, debbo o mooɓi reedu. Yimɓe heewɓe nde njii reedu ndu ina ummii, ɓe mbii, haa, ko tekke o saawi, mbele ene wiyee ko cowiiɗo. Gorko o hoto nawlirde. Geno waɗi ko ndeen ɓe njeɗaa ɓinngel dewel ene wiyee Kummba Leelɗo. Caggal nde Kummba dañaa, Guuro Gannge jooɗiima duuɓi 4 nde Baabel Jallo fuɗɗaa jibineede. Nde tawnoo ko jennguɗo, o horsinaama no feewi, ko e juuɗe tan walla e koyɗe o wonata haa nde waɗaani kala. So woodii tan ko ñefitii mo, jinnaaɓe ɓee ko heen ɗeɓata heddaade. Kummba Jam ina wondi e giƴum ene wiyee Mali Booy. Ko kamɓe pijjata haa Babayel watti ladde ina bona ɓiɓɓe maɓɓe tekke. Joyi joo kala, so woodii ko bonni e pijirkon mawniraaɓe ɓee, Kummba wiya ina fiya mo, Mali Booy faloo. Nde Babayel watti haalde, o watti wiyde ko kanko ƴami Mali Booy. E ngaan saanga, kala nde o salii nelal, o belortee ko wiyeede aan ka geɗel Mali Booy. So wiyaama ƴamataa Mali Booy, o tikka heen tumaaji, o wona e weddaade yimɓe ɓooɗe. Nde tawnoo galle Jam Jallo en ko garateeɗo yimɓe, kala garɗo ɗoon wonata tan ko e toonde ina jala. Hankadi yimɓe fof mbay kono denɗiraaɓe makko ni, nanata tan ko giɗel Mali, giɗel Mali. Ko ɗum waɗi jinnaaɓe Mali Booy mbatti wiyde mo ko e sumen. Ɗum waɗi ñalaande wootere, yummum Jam Jallo ina wiyee Jinnda, ko debbo keewɗo kaawisa to bannge ganndal ɓalawal. O sari ceede tan, o noddi ɓiɗɗo o, o wiyi ɗum, Jam yelam, aan dey a dañii ɓiɗɗo keewɗo kunuɗe. Sikke alaa, ma o heɓ caɗeele keewɗe e nguurndam, kono ma o heɓoy ɓamtaare caggal mum. Hoodere makko ko ƴellitoonde, innde makko yettoto koyɗe ɗe njottaaki. Caggal nde yummum Jam haali jiili muuɗum e Babayel, jinnaaɓe ɓeen njogiima heen ngoƴaaji keewɗi. Kanko Babayel Jallo, kala ɗo tawɗaa Kummba mawniiko e giƴum Mali Booy, tawata ko ina takki e sara mumen. Babayel, kala nde fawngi walla ŋoŋi, so lelike e koyɗe maamum Jinnda, o ɗaanoto, walla o wona e weltaare mawnde. Ko ɗum waɗi alaa fof ko maama o fonndi mo. Babayel meeɗaani fijirde kullaalaaɗe ɗe sukaaɓe worɓe pijirta. Kala ɗo tawɗaa mo, tawdataa mo ko e pijirkon rewɓe, haa maamiraaɓe makko mbatti yanoraade mo gorel pijigel rewɓe. Ko ɗum waɗi, nde o rewi miijaade haa juuti, hakkille makko arti e ko yimɓe ɓe mbiyata mo giɗel Mali ko, holko fotata totte itti? O wiyi, ndaw ko haawnii. Miin, mbiɗa teskoo, gila njaranoomi e duuɓi 5, yoga e yimɓe wuro amen noddirtonoomi ko giɗel Mali. Etee ngaan saanga, Mali ko mboomri ina yara e duuɓi 9. Kono